Madame. Ande ko mio malu de fitto ko parce que weekend on mi ande ko man photo mon ta ko ma ko. Ndo wele la ngas kwali la ngoni. Okay. Joni la niti dun do. Ila mari ko yewtete ko woni très important. Ah, problème la ci fitto do ni. C'est pas possible. Pas problème coronavirus ti ide. Ɗum no ya hulɓe ni men guille ɗo joni a yago ko makiti ko probléme hey ɓayɗo laabi ko ɗo wonɗen jooɗaɗi koy igayni recevoir wona ɗo ok a jooɗo ɗo ɓeynata coronavirus min hakkude min mi ha jaaka e ɗum fiyon ɗum nan hiɗuma ko waɗuma o ina wakkili heɓala na monsieur Ba kono yo gandi ɓe woni fiyo coronavirus nini yaadenge ɓengu mo ala fijude de makko ɓeyni hay sen mbaɗodiri coronavirus nangue ɗum ɗo nde no wurɓini jama ala de sa ɓeyni mbaɗodirta ala de kawn tigui mayde law ɓama mbaɗodire ɗum ɗo ɗe wala feere no ɓuuɓi ɗo ni wenne mbaɗodirta sugo fala to ɓe fala ka bonnude jiggol men haɓɓa min ɗon mbaɗa toon ɗum ɗon de dedeyo no woodi ko mabinila kan wona wonno monsieur Ba ita andi lan hiɗuma ka sa yonko fewndi ɗo no compliqué sa wondi e goɗɗo sa'iidi gontum on ne ɓiɗi on heeɓi daali yimɓeɓe miijoto pijini fof min no mi kondanatama ɗum hande fiyon ɗum si Allah on jaɓi wami waɗi ka ɓerde am kantum mi jikkadi ka ɓerde am jom ɓay waɗa ɗum noon ko wakkilo ɓurten toragol Allah no Allah hokkitami ɗen kadi sabuna heɓugol ɗi tawdi ɗo fof tawi ganda ɓiɗɗo ay ko homboronatala donc hayno minne no mapinilam mapinalan sabuna ko tuma Allah wuddiri wo kadi ɗum noon kadi hewta kono noon wata ani tigi monsieur Ba no wani hani nde min waɗaɓe hakkille ɗum ɗo woni duuɓi jelo ha joni Allah hokkalano tortoɗen Allah yo Allah hokkore mbi amin min kadi mi yeɓa momi fijjida ka suudu ka so yeehi golle are ko min towni ka mi yeeɓi momi fijjida ka suudu ka are no welalam moƴƴam ɗum nene hande mi fokkita wonen ɗo hande fijjen min ɗum ɗo welalam sogoɓe tan do ñandere ko sattude fijjen ɗo moƴƴano bola mi yami ya mita ɗum ɗo mi change o awmayi ɗum mi wallo yaade o wayi o gacca ko alan ɗo ɓe simma ye happinde nawnaɗo hulɓini hande woni jonte ɗiɗi juulirdaji pita ɗin udditaka hanke mi immiɗo ɗo mi yehi quartier mi noddin fiyo jama an andu subaka heewi kono mi torikama Allah ɓaka an wawi jogui Allah ittanmi fiira nde nawnaɗo ɗo haya nde addiral ko wiyete pita e nder jonda min ngal lagine foof torikema Allah mi fattikema ɓaka an torikewani torikema Allah yo Allah ittamen ɗum ɗo wasika waɗali ha hande e leydi amen torikema Allah rabbana atina fi dunya hasanatan ende connexion daari wo gris corona hande yimɓe musical fawda ko beteni jento mum ay mo ɗum goɗɗo yiɗi jila mum ko ma waɗa ɗum ɗo music koɓe wontiye sama no aymude wallahi kesema ɓeygude ɗo musique la récoute ɗo musique ɓe maɓi ɗo musique waɗalam vraiment kono yiɗanɗa musique parce que ɗo yiɗilam ko musique men honni hoy yewta piyakala kala komi waɗi tan wonde nder ga mi andi o musique ɗo konɗa écoutande mo fitan piye o
Wala tsida ngando ndaka la pejo. Be ali ka music body ba biya ta waka. Lu banda ma do andale. Subhanallah, mi kan fetale hantu. Kan nanya le jam. Jam to na. Ane ko nu defandala. Ala ndefa ni ma fi supandi ba idi ma fi suputro ko. Ara bonni la yande kadi. Allah. Sino. Sawa. Bon hande do menen me yeto me wawal gollude nan parce que bureau didi ko yeti distance didi de 3 mètres. Joni non comment les gens vont entrer parce que si goddo ari ka bureau ma wata inu mo yayo jodo to anda dana. Dun non kan ani ni yendu. E nganda dun ko sabon dun no Allah dan e wona onare. Yalla dan do e wona onare. Iye dun no sende famille kasuru. Sina ina mari bi bebe kasuru kono bi tay makko ko ma potoniro. Tare ne bataka go nje ni ka tumba gete jaw ka fotare fo no kirani. Dun no wa ta ko min do master go et puis min la no lande ne nam be ala do naga. Mama, alhamdulillah rabbil alamin pesa wadi dun do velira hari min la fala ma wala ne. Mono to watare wade do ngani. Jango sale jabi. Jango Ndabala be pasi ding ara be sodo la piwo seda. Kami do mi weltori ke dum hande la welti modde na se mama ngari do. Hara bi mo mi fijira ka sudu so ye golde. Min ne be nelde jabere kappe seda. Yandi do wala la jabere. Oyo sewa. Seri Joni, mi loto. Me no mi nyama. Joni dia na branche ka sudu mi yami do man no nyenye. Bebe na. E wi dum. Kumbe be ngana la e bita nari. Orang jadi. Lawas bugol go jaka. Maimuna yo. Ada ni kan jam ya. Maimun. Jodi do. Maimuna mi do falno mari la fala ma yewtude. Baba. Maimuna min ngari mi tawi ka diwal ɗo min naali siguma ala e nder lagine fof kono siguma ɗuuɗa e kasare ɗon Baba. Wana on. Maimuna ɗum mi wonma yirde noon ko noon mi torori ɓiɓɓe julɓe guine fof kala ka Allah tagi bano adama ko noon mi faalira yo waɗi Maimuna miɗo weltanima Maimuna ka juulide a mankata ka jande usage mon haala ni lan a mankata a jokki kadi haajuma haray noon ko ya ɓurtu jogagol ɗon moƴƴano par ce que allahu subhanahu wa ta'ala mo daali ka Qur'an makko la maksara al jinni wal insi illa liyabudun wo tagiral himɓe e jinna finayoɓe rewmu joni noon min Allah o ko rilan ɓiɗɗo tawata ɓiɓɓe ɓen fof hande kan tum mi suti Allah waɗi kadi ɓiɗɗa on no feewi ko Allah tum mi wawi weltanade ɗum ɗon mi weltanoma haray ko ɗum ɗon mi noddirma Baba, mina ni mi jaɓi ɗowol ɗon yo kadi ko ɗum ɗo mi faala yo yewta yo si Allah jaɓi no mi wayi noon woton hulu sanjata mi hersinta on ka kartiyeɗo si Allah on newni jaɓi yo Allah ɓurto en wallude ɓuri ni yo haray noon Maimuna ñande fini weeti yo mi haɗa miɗo du'anademi Baba anani miɗo jaɓi haɗa miɗo salligade ɗo ɓay Allah waɗi ni wo a yika sare nden fewndi ɗo ɗum am no hulɓini ha wo ko coronavirus ɗum no hulɓini ha ay hande ni subaka namin nahaka suudu ɗo mi juuli hay miɗo wowi wadde ɗum ɗo ye Allah ettu fiira nde nawnare ɗom torke ma Allah awa haray ko ɗum nani jarama baba Koto non de woni Non de wi to kono honne to nden de sofina nden ko ɓale tun nangata yo nen ko porto ɓe men no sofi ɗum ɗon kanko ɗum an ay joni mimi yasin do mimi ala yaada to nday mbadi aw ɓayde ɗo jon koɗo nawoyamɓe nan kola kara yaade de ɗo joni maɗe ɗo semade no seeɗa madame Ba
kamo ari yo dana men do julle rek julle di da ta ngani la ngari do he mari nga anne mali moy ni ko do mata du ajabu na jombay no mi ande bari mi ma penta be ne mi habbata jon bay no Allah wadi ande bidon wino ngino ta jombo kaari awi a jombay no bari mi do jon tigi do mi famali ko non en yettitide ndu muradu no madame ba addu julla den men dari camera muradu comme kono problème on mada ha da kon dalde ka ayi la mi ay mi wala mi no ana mi fanka ni taw ko goddo nyawli da ka ko goddo nyawli ma goto nyawla ki lambari ngol mi tikan dum Modia on jaram kela setina na to setina na fiya na ti ko suru awalan ka suru Modia mo da se kar ko mo Modia mo da se kar ko mi modi ko no wadi bari ye la wide be mo no har ko goddo ko jombo da bari ko de nyoke de o sa actu no men dara no ma goddo hara ko portojo kanon ta uko ton min ko odo hammi maya ko odo mi haccita ko goddo ko awa e bali be nguta no lutti gokkonni onade te e sawre onade ma yite mbari yo mari bebe da ko bebe wadu ma fe onan ko wadu ma ko no bebe ma wadi ko bawela ta lawun ini kisa min kadi wela ambari na wela mi de fiyonno sa attuna nene jombam ma goddo ko fulawa to be ndaram ma portojo be addama anyonno ngo wonne ko na banene arajo na yayi awi na nene no arde ha bari stay tigi ko arugol sen dalam mo mi waduma do are mi rada ko no wala yo no harara di kelanka harara na kilambari ari do ani mo mi yo mi selum mindo do je tanam bari ano wono walda dagi o tigo go min awa kasi bari mbari asiga mo fi ko be mo hankade na ngadi ko ma minna be ngande ngo ha tigo man ko wadi o do ngi dila mo hakki dala ma no wani so ala a joda na ma nyama na mi ari go bari tigi ko bingarno ko ma tigi mari min go mi hewti don yaatu to yetade senene ari ko so ya jon orondo to ne rana ba hay ko holgo na nene yo nene sakyo mo nene fusa ne dio o la di nene kasi dene no arde ka be arde ko ma him si be arde on be bari ngo ore ba bari mi arno kama jara na setan no ni modi o ko dugula ne an déplace la yetta tamma fo arabon go dew gangal Allah wa dago la ko ngol nyande ada do gani ko dom god ajakayla nari moya pena na tun onen enero hayda moya ya du bako no nganda ko ya du felaw nyande ukiti da ko na mi ngiyodo bibi hakuni al socket awale kas kali mal ini ko ani wallahi do bonga o porto bengina ta concert hande biya gitar madamba nena ngarial honno ko moy de madam ko be ngwa nene sauda madamba na be ngwa la inde madamba sauda awa sauda twari ni fi nena ngari warang kasur di bagasi nama bagaso aku juga kasih yang les mata anjing antarang mama tan ma les mata anjing antan kelan ina be kuma yo ngomong ndoro jakola min
awa mi yettajo o sanzo e to jarama kono waɗi siyango mi naman e hoore ene min ko honno mi waɗi mama bébé an ka tawto ɗum he yummiraɓe ko ni woni tanto an reste tranquille mi ani wa ko mama men ɗum ɗon mi ya probléme a considère ɗum nan non hakkunde mi ala nde saare no ɓuuri hay mi wonno ko mi wonno to toon ɓete ke ara miɗo waali miɗo ɓuttini Aissatou hey mon gorge sekkatu nan ɗon mi yara sikkude kamɓe tuwa e France ne hakkude Allah ɓe ganno jombo ma koɗo ko minnuma laɗiya ne andi o fanamana yaade minnima mbiɗo ɗonɗa tesete suwasi ne sa innila nene huɗe sa innila ari yettito si o yettitaki rami hendu ƴettu potina et puis sa innila et puis sa innila nene mi yallanaki sa inni ne mi yallanaki par ce que min siko mi yano suɓimon ko mon ɓe wattidilange ɓe wattuduma e sifade galle ɗe o fof mi ƴettatano vilain innowo sorcier santé sawrata sortelan koɗɗe voilà ko ɗum nde heddino joni antano ala merci attanelandi o bonni ay science on kum wonno choisade ɗo o bonnina choisi on fof science ka choisi no woni ɗo Aissatou o joni rawni kono mi anda sina pa o joni adana mi yara awa eyo darawni ko foti nene hara miɗo ɗonu ko ami yata mbaɗa choisi daragol darawni haɗa lafa ko fodda e golde few merci gasi nene gasi merci nan seedanila seedanila o jiwo wonɗo ko galle ɗo sina modi makko piyatamo modi makko waratamo sina modi makko piyatamo modi makko waratamo modi ma piyatama kono hewti ko modi ma piye ha war hara mi mayirari wa fure kiɗɗo jiwo mo mi newi on Maymuna o natay ko suuba ɗo on ɓay tun ari ha mi yewti ɗo o natay ɗo ɓuri mi joɗɗi ɗo ɓay gollowo ɗo maala